محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا سيدي واللي عجز معك معذور لا صار ما يعرج للافلاك وتزار لا صرت مبرورا ومن الذنب مغفور والله مدحت رب يسر ويلي يا كريم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إن يتي الله سبحانه وتعالى ومن ينقل صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإن شاء الله kala sala sapane numari no dasde docteur men tedduɗo docteur Ali Adam kadi wawo min gadi sawari o wi inchallah edde ko mi dilla ba min kam mi dillo kadi mamatema ɗo ragare darsam ɓawa sumay mubasharatan mi kam mi dillo so fototiri mi dillay ɗum sabbiti o wi kala nde o waɗi das salasa fu metandema min bannin windama ɗe ɗo lattoma wato se on yafa ngo no jangugo sulu salasa ɗum wangini mo jafata fami alaman se on yafa amma bannin man binda ɗum kadi e kanko bo windi bannin ɗo allah wartumo e ɗum wallahi mi ɗaɓɓitay ɗum min kam ɗo jangina asiri ɗo ni heya so amma o wi kay se min waɗa tour nde mi ɗon وتعاونوا على البر والتقوى الله سبحانه وتعالى warjumo hayru Allah risku mo hutinirgo be ko jangi ko janginte ɗum kam dabo useni en tokka yandirgo en janga ha mako oɗo jangina ha julurde ɗakki maɓɓe ɗo daima ñalomaje joyɗo kam pat feere alamisa fo ɗo jangina deftere nde a yiɗi fu kadi a yana janga ha duwalare ɗakki pole barando hatton docteur jomen tedduɗo woni deftere nde a yiɗi pat a yaha janga ɓe jangina julurde maɓɓe sira to ɓe juuli suba mubashara ɓawo man to ɓe laaɓi seɗɗa oɓe jangina defte feere feere min kam fukaraɓe am jurmi yerdi a jangama ko alhamdulillah ɓeɗo janga feere ɗo janga usulul fik waɗi reta ɓaɗi timmungo kamman useni nde oɗo hokki wakkati mako kanko bo oɗo jangina en kabde en yardira en janga jangingo ɗo saɗi sey mo Allah fondi ɗum kuugal janguɗo ka pat amma en andi wakkatiji men man ɗo wato caɗɗi sam ɗo haw heɓa o ferowo ɗo jangina yimɓe ɗo ɗum caɗɗum seɗɗa en ɗo jogino deftere Mouhammad Saïd Raslan hafisahullah Allah renumo modibbojo tedduɗo modibbojo kaɓoɓe yimɓe bidiya en ɗo larano sharhu e shurut la ilaha illallah ɓawo man en ɗo larano nawaqi fistoji la ilaha illallah man en laarino hayen yetti e jeeɗiɗaɓol man ɗo ngam man inchallah nde moyen tokkitinan ɗo to men ɗon ɗummanono hadis wa an abdullah ibnu masudin radiallahu anhu qala qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam inna ruqa wattamaima wattiwala shirkun ɗo ɗono en ɗummata en laarino go'o ɗiɗi tati nayyi joyi jeego ha jeeɗiɗi ha ñalomaji men caaɗiɗe no to jotta en ɗon ha jeeɗiɗaɓre man ɗo ko fistata o wurtinta julɗo nder islam a wartinamo inde mako o tana julɗo o julɗo no ɓe ɗo ɗonamo Muhammad to ni o ukki ha gotel nder sappo o limtanta en awma en wi yoga modiɓɓe ɓurni sappo ɗo to ni gotel nder maji o ukkini kanko ko o wurti nder islam en laari bo to o wurti nder islam a kujeji je do'ata dow mako o juulatake to o maayi kanko man ɗo wato o silmintake ɓe silminta dow maako o ronata baabirawo maako no to ɗon jullo to debbo maako bo se ɓe sendira mo hakkunde maako ɓe debbo maako ko nandi e man kujeji ɗuɗɗi tokkata ɗo man ɗo ɓaawo to ɓi adamajo fukkiti wurti nder islam wa iyadu billah
hadis jabama diga Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud sahabo jo tedduɗo ɗon nder muksirinen ɗum sahabo jo ɗon nder yimɓe artuɓe nastago islama. O yeccan men kubaru yimɓe sahabo en ɗo goto goto ko moye fu noyi silmiri ndey silmi. Abdullah ibn Mas'ud annabijo sallallahu alaihi wasallam wiyen koca ɓurana yimɓe nayo. O limti nder maɓɓe Abdullah ibn Mas'ud, o limti nder maɓɓe Mu'adh ibn Jabal, limti nder maɓɓe Ubay ibn Abdullah ibn Ubay ibn Ka'b, o limti ɓawa man o limtin men Salim mawla Abu Huzaifa. Nabijo sallallahu alaihi wasallam wiyen koca ɓurana ɓeɗo ɗo. Nabijo wi ko moye yiɗi janga Qur'an banno jippiri o janga wato Abdullah ibn Mas'ud, awma o janga banno Abdullah ibn Mas'ud jangata. Ɗum sahabojo tedduɗo oɗon nder yimɓe ɓuri lismitago sunna annabijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanko be Abdullah ibn Mas'ud, kanko be Abdullah ibn Umar, ɓe wi kamɓe ɗiɗo ɗo ka ɓe heɓtay nder maɓɓe moye ɓuri lismitago hadis annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E bo goɗɗo on mo Allah ruski duuɓi ɓawo annabijo o jooɗi duuɓi ɗuɗɗi o jangini. Oɗon nder famarɓe sahabo en, famarɓe sahabo en ɗo patto en jangi sira maɓɓe ɓawo annabijo ɗo ɓe faɓɓi. Faɓɓande man ɗumen nu faye heɓa ɓe yara dina islam. Abdullah ibn Mas'ud ɗon nder maɓɓe, Abdullah ibn Umar ɗon nder maɓɓe, Aba Hurayra ɗon nder maɓɓe, Mu'adh ibn Jabal ɗon nder maɓɓe, Abi Musa al-Ash'ari ɗon nder maɓɓe. E tana maɓɓe man ɗo ɓe ɗon ɓe jur kamɓe ɗo Allah accinɓe ɓawo annabijo duuɓi. Yoga waɗi duuɓi wato 10, feere 50, 54. Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah, ɓeɗo ɗo ɓawo annabijo goɗɗo feere ka duuɓi 57 waɗi ngam heɓa o jangina dina islam. Kañum annabijo sallallahu alaihi wasallam wi wala ko juttinta ngendam julɗo se wato boɗenga. Ɓi adamajo to ɗo waɗa boɗenga, la shakka goɗɗo to o fukarajo o modibbo o jangino yimɓe kam boɗenga kam na timmiya mako, to Allah famno en. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, o wi annabijo mo jame kisartaɓe dow muɗum wiyata inna ruqa andu moccoji piɓe ɓe kocata piɓe ɓe fiɓa ɓe mocca ha ton ɓe fuufa o tammi fistingo en. Watta ma'ima e layaji, watti waɗa wato e charme, foti a wiya mayaba, shirkun ɗo man ɗo pat ɗum keferaɓe. Gotel nder ɗo to julɗo waɗi ɗum en tammi fistugo ha yeeso ɗo, to o waɗi ɗum tawama ha mako ni wato ɗum keferaku haw fistina en. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ahmad wa Tabrani fil Kabir. Imam Abu Dawud wurtini hadisol ngol e Ibn Majah e Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa. Modiɓɓe wiyata kala modiɓɓe ɗo pat to anani ɓe wiye qala Malik, qala Shafi, qala Abu Hanifa, amma to anani Ahmad ɓe wiye qala al imamu Ahmad ibn Hanbal. Wato kanko ɗo imam jo fakat o jarribama dow dina, o muñi dow dina man de ko o jarribama bo, e o ɗaɓɓitinayi wato ngendam dunya kam sam. O seeri dunya tokkimo, o lori o seeri dunya. ɓe wi wari ha ɓissa mako wakkati o wari mayigo, sheydan ɗo wiyamo kay Ahmad ando mi habdi be ma ha a wawatako, mi wawai wato a wawatake. Oɗo wiya sheydan la sheydan wiya jaliyam, o wi sheydan la na jotta toon, imana sey to o mayi sheydan wari ha sarga mo ha dernier moment. ɓawo sheydan dilli o yi ɓikkoye mako ɓe ɓen ɓe taari mo, o yandi oɗo mari modibbojo tedduɗo ɓinguel mako Abdullah ibn Umar, kanko windi wato ziyadat ha wato musnad mako, gal hadiseji feere gal mako riwaya man o winditi. Abdullahi man ɗo mari deftere a sunna, oɗo wadda nde ɗo ɓe asar haddasana ha dilli. E oɗo mari ɓinguel wiyete Salihu man windi defte feere kaɓɓe 4, o windi defte ɗuɗɗe no babirawo mako yiɗi kam o janga ɓura bannin kanko Salihu. Abdullahi kam o suklanayi ɗum no, amma Abdullahi jangi ɓuri Salihu ɗo se fene ɗo sukli ɗum. Fami alaman hatta wato Abdullahi man yewtinta qissa Salihu man
wiya yende feere ɓe jooɗa ɓe waɗa dars babirawo mako wiya to Saliou tawaka fuɗata dars wato o ɗo habdani o yiɗi Saliou ɗo ronta andal mako lakin se kay na ko a yiɗi jawmirawo waɗata Allah hokki Saliou man kam goɗɗo on windi defte kaɓɓe nayi kam la chakkana o jangi to Abdullahi Ahmad ibn Hanbal man wurtini hadisol ngol wa Tabarani e Imam Tabarani wurtini ha deftere mum al-Kabir oɗo mari awsat oɗo mari sagir man wa Ibn Hibban e modi bojo Ibn Hibban hanko bo wurtinde ha hadisol ngol man ha sayinde mako wal Bayhaqi e Imam Bayhaqi Abubakar al-Bayhaqi hanko bo enandi oɗo mari sunanuji man tati wa sahahu Hakim bo sahani hadisol ngol wa wafaqahu Zahabi Imam Zahabi bo wafaqni Hakim man wato don ko Hakim wi jur sahih Imam Zahabi wa tay fere daif o wi sahih fami alaman ban Imam Ibnu Jawzi ak Ibnu al-Qayyim Jawzi o deftere ma ko fere al-mawdu'at hadiseji ɗuɗɗe o wurtini ton ha deftere mawdu'at man ɗo hadiseji tampuɗe coro ko waddata to hadis feere sahih non o waɗi ɗum mawdu fami alaman ɓe wi to tagam Hafiz be Jawzi kam moy ɓuri kadi oma hadis daif wi sahih ha mustadrak mum malliya yoga defte mum o bo hadis sahih o wi mawdu la shakka ikhtilal waɗi ton jur wa wafaqahuma al-Albani rahimahullah e Imam Albani bo wafaqni ɓe o diɓɓe wiyata sadan Albani wi hadis daif feere mako o wi hadis man daif ɓurna aqwalji mako wiyata daif pat ɗo tokka laawol Imam Zahabi ɗo laawol Ahmad man lima laawol Hakim ɗo Albani wiye daif duniya ɗo pat wanga kanko tammeri wigo daif saɗi amma goɗɗo to famay wiya ragare duniya o wari o ɓori hadiseji man pat Mahmoud Albani rahimahullah Allah hinnumo goɗɗo on haɓadi mayugo luttinmo kelke miniɗa o maya oɗo wiya ɓingel mako Abdourahman o yi waddinam sunanu Abu Dawud woodi hadis feere mi wino hadis man daif hadis man sahih o ɓadi mayugo o wari ha silsila mako ɗo silsilatu ahadisu sahiha wa silsilatu ahadisu daifa wal mawdu'a wa asaruha sayyati fil umma o wari ha hadiseji daif ɗo hadiseji feere sahih o wi daif ɓawo man modi ɓe wolwinmo o waɗi tarajuat to o wari wolwugo dow haala hadis man sahih no o wi daif o wara o wiya minno Muhammad Nasiruddin Albani mi wi hadisol ngol ɗo ngol daif derɗiraɓe hirritiyam hadis ɗo ngol sahih astaghfirullah wa atubu ilayhi mi tuubi ina ɗum amana o mawnitay sam yoga dey fukaraɓe bamako modi ɓe ɗonamo wiya hadis ɗo ka latingol goɗɗum bo modi bo hadis ɗo sahih a wi daif o wara o lolta deftere mako man ɗo o wiya hadisol ngol mi wino sahih ɗo hadis man daif ɗo wallahi hadis man sahih ɓe lortina defte mako juren tawan bannin o wolwi bannin man ɗo tabiti ɗum Allah famnoy o wi warruqa fi hadha alhadis hiya ruqa almamnu'a moccoje bolwa ɗum ha hadisol ngol ɗo ɗum moccoje kaɗaɗe wa hiya kullu ma fi isti'adatun bil jin kanjum on kala ko goɗɗo rentorto be ginnawol kam pat o wari o waɗa moccoje man o waddi inde Samsa Ya'il Dama Ya'il ko nandi e man aw la yufhamu ma'naha mallima mana man famatake sam ba yimɓe cabbigo awta kurdu yimɓe lekki e ɓurna fu ha kayweji go hewi oɗo jooɗi oɗo ñawda noyna to a yehi o hawtine o waɗa moyna o wolu a famata ɗume o wolu o so o haɓɓine haɓɓa joɗa kankan la famne to kago to a ɗaɓɓita jitta boɗum kadi irinji bannin man ɗo ayi oɗo mocca a heftata ɗume o moccata hakkulu kadi ala famne na fu ɗum shirku kam amma o wimen ko famatake mana man ɗum modi bojo o moccan
aya ji adana dum aya o moccata malli hadis malli mawodi duwa masha Allah to kana wala muskila amma anta famata wuwo wollo malli fere be wala labbiji mabbe bawo man wato o habbine malli ma nyawdo yambiti o do nyawa be gocha dum be yara yasilade nane ma budena lawaji be kaybe bangi non modi be wiata Allah waji be kaybe gam gonga ku wala tum odona kaybe do tum odona kaybe do al-arab wa shaddu kufran wa min al-arab may yu'minu billah tayyib amma na Allah kawi ashaddu kufran to hama be do andi tulum do ya don briko la ton kat to ngam man se bi adama jo wati na kilo boddum nyawdo am ginno nasti nyawdo am koste yewi nyawdo am a pae a garsa mi yaran mo ha yasi wuro kam mi hepta nyawdo mando bebi mi o nyawda na min ka problem am pat nyawdo am yambita te nyawdo am yambiti ni suyi inna Allah ghafurur rahim la inna ma shurur jije ma anzalallahu bi min sultan di a heptata sam godo to yeya to ni do sakkini non ka do wara jola do wada do jullo ko a heptata sam prière di mabbe go Allah famnen do wi to fama ka mana man pat do kam dilla na to man watamaim jambu tamima ko yete layaji go jambu wato layaru wa ya kharazatin kanyu yete boggi karli kanatil arabu wato arabin ko lati jahiliya to alli ko be do jongitare be do bilade ala auladiya do bibbe wato arabin ko en mando yatta guna be do rentoro biha be do mando al aina wato gite pidoje be do rentira be man karamako bizamim be ajo mabbe fa aqtalaha asharu be ajo mabbe be wiatto be hosi layaru be habbini puccu be habbini bingel be habbini noyna be bili ha damugal be wiya do wato dum ren hore dum kauda be lati be do ngada no banni islama de wari fa sharu sharia de wari islama wari jippini dum fu bi inna ruqa wa tamaila wa tiwala shirku islama wari banni man wala take sina ko modi be ittitini bawo o yi watti wala bi kasri tay ko yete ti wala do be wato masu gotado les wa fatil wawi e masu go wawu goddo iya bardun dum piyande minasiri be siri dum nole ibbe nole siri wa huwa alladhi yuhabbibu almar'ata ila zawjiha kanjum on yibnata wato debbo wato ha goriko wa yuhayyiju ma wato dum irta kunde mabbe yide do tabiti sam wato anda sama si adon der karlita halarene godo yidi le ki charmi mayaba fami kurna fu wato halarene aya wato mbororen to wadi to buruni julata turungal hayam ikoy mabbe madon awti layaji man to habbi leppi nasta chalaje e dilli lumo dilli kuure dilli jangille men bawo men be luta be nasta sare do lekki cippal kadi to fakat dum cippal ka jodule aw sere wera be tawe ni awarti yara bone der nange garwaro nasta sare kam la sakka lekki cippal ka dum fewre to dum gonga do kam alar ti ko be ngada tabe tawa mo ho sere wara do wanca gal de mo warta gal mon gal marwari am do katum de file wara wiya do lekki coggu de botodos to sipata tawi di wala ka wiya masha Allah e ba coggu wada do lekki to a wanni gorko ma do kam masha Allah do man do dum lekki be jodi wato kuwadi be wodi ko be huwi lekki man na lekki coki non lekki wala nanga banindo la wodi ko be huwi de lekki man be kauti kaute de ko wara be ndokke to a wosi lekki man a wanni gorko a nyamdu to wala daf wala faddoje je modo wali ginno wala nasta kap joda ngadi takam ginno do fijira ngadi mako do fijira hakkilo mako dole non gorko seyida debbo ma sen ko debbo wi sakla mo sendira mo be dadirawo ma sendira mo wato be derdirabe sendira mo wato be fattude fu se ko hajja do wi se ko wayne do wi ide gonga don amma do kam wato hunde on wadete a sendira be dina malura be yimbe danadu ide gonga kam hadum sadan ngam man ase charme jimando dum do tabiti ba aya o tammi waddun gomen
kadi ɗo man hosugo lekki man ñamna gorko ko gorko man o hoosa o ñamna debbo ha debbo yiɗamo wiya debbo kam se tiggamo non tiggamo ha toy maɗa balakum to yaada talak ɗon suratu talak talak ɗo Allah waɗi wato je dernier solution on to yo yiɗa kam dole na goɗɗo je wiɗama a tigganno garagare no mbarete la shakka sharɗu je yiidenogo kam wa jaala baynakum mawaddata wa rahma kam itti to mawaddata wa rahma itti ɗo wane debbo joɗa gorko gotel nder man to itti mawadda ɗo rahma ɗo ɗo tokka mawadda ngam rahma wonata bila mawadda sam to ngam man to ɗum itti kam ɗo kam hala tiggugo mo kam nafatako watti wala wa sihru muhaqqaqun nanon wujuduhu siri ɗo ɗum gonga gonɗina ɗum wodede siri man to goɗɗo yima siri wala kam o anda qur'anu ngam qur'an on waddi hala siri kam ɗon amma wodi ko qur'an sharɓiti dow siri man kañum o wiyata wa ta'siruhu musadafatul qadri l kawni battiɗin go siri man ha ɓandu ɓi adamajo ha yaake ɓi adamajo to ɓe siri ɗum ɗo ɗum wapotiran hoddirore muñaɗo wato ɓe foti ɓe siire to Allah muñayi hoddiray nangete ko ko nangata sam to a yi goɗɗo sirima nangima ta saklu Allah muñi nangete noon dabare wala wato ngo wi o siiro kam ɗo kam ɗum haala mere to o sirima nanema Allah muñi ɗum nangan noon kama qala ta'ala banno Allah bangiɗo wi fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawji fayata'allamuna ɓeɗo ando minhuma har maɓɓe modiɓɓe ɗiɗo haw malaika en ɓe ma yufarriquna ɗum ko sendirta ɓe sendirta bihi be man bayna almar'i hakkude neɗɗo wa zawji e kore mum ɓe gara ɓe anda ha ɓe man janguɓe haala siri man ɓe anda ɗume on watta sendira gorko be debbo debbo ɗo yiɗata gorko sam mallima gorko ɗo yiɗata wato debbo sam debbo mako noon warta o yiɗa haala mum sam ban wahid ibnu abdussalam albali o wiyata deftere mako sarimul baktar o wi goɗɗo no yeyno ha debbo yeyno ha sirowo o wi sirowo man ɗo mi yiɗi a siranami gorko am ɗo o yiɗami ha ɓuri gorko am ɗo waña yimɓe fuu se min tan o yiɗata ko dada mako to o yiɗa ɗum debbo kam pat ɓen wiyata kadi mo waɓɓata sallabi kam fuu ɗo dari huwi man buude siri dilli a se wodi ko ratti seɗɗa ton kamɓe malwa to ɓe wala maitrise man wonko go wari wañi inde debbo kam pat ɓe debbo go fuu daga ko debbo go bo wala geɗal ha mako je yiide kam debbo famay sam o famay sam o ɗum yo tawa modibbo o yetti ɓe wimo modibbo dilli barsa tagam yaata bo ɓe gorko go siri ka jaabi je jiya jaabay ɓimana wañiroɓe fuu amma kanko fo ɗo nder ton tagam gorko man ka warti kala debbo kam pat maray haaje na dada mum na derɗum na debbo mum na debbo feere o yeya malluma itta mallum hoti barsa so yiɗiɗi fuu kasirat duniya wal akhira to waaɓi de ko waɗi a misra o yiɗi abdousalam albani wolwata deftere mum sali mo batta allah famnayi kanjum o wi kadi wama hum bidarrina bi min ahdin illa bismillah wama hum ɓe gona bidarrina ɓe torroɓe bi be siri man min ahadin yibbo e goto no famɗiri fu ɓe torrata goɗɗo be siri maɓɓe man illa bi isnillah te be muño jawmirawo ase siro o siran amma to Allah muñay siri nangete ko ɗum foti ɗum waɗe sa ɗaren ne jottaro en waɗa misalu amen waɗen misalu ha Nigeria Kabiru Gombe en ɗo yiyaɓe machallah Sunna TV to siri ɗo fakkat banno yimɓe bidiya yiɗi kam o metano daro wolwa moadarana nen andi sippoɓe siri nder yasin nder faandu nder moyɗonat ton kam to o dari en ɗo yiyano lampiti taɓe
fami ala man to fakkat wodi ko be foti be asarno kam kanko do du tata sa to yidi hollugo wa ma hum bi darrina bi min ahadin illa bismi ado fu subhanallah ado fu la ya jiwadi heba wa to pellello dai be jona sa ko dum foti dum wada Allah renwe to siri kam ko dum foti wada goddo seto Allah munini goddo hoddirore dum nanga to Allah munini goddo dum nangan goddo do wada be duwa bo ngam la yaruddul qada illa duwa wala ko lornata hoddirore sai duwa ado wada duwa ko dum nangi marata sembe bal ado wada duwa do be man hawaltira dum bunde mere fay lam yamhullahu ma yasha wa yusbit Allah o moitan ko yidi foti nangan no bo o moita ma fay kami ala man Allah famnen wa tasiru siri thabitun la yunkiru illa mukabirun aw kafirun bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam battirin go siri do dum tabbiti dum siri wadan batte siri wadan goddo ta'a siri wadan goddo nyawa do nasti sudu wurtata sam siri wadan goddo wanya debbo mum ko wanya gorko mum amma o wi la yunkiru wala mo yankirta do man kam illa mukabirun se mawnitiddo wato mawnitiddo ha ayaji jawmirawo be mawnitiddo awaqi adillatul wa aqliya awma kafirun mallima kefero o hufrani godume bima unzila be dum ko jippina la muhammadin do annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam o jame kisan tabi do mudu dume ko jippina ma do annabijo qur'an ngama qur'an la waddi hawaddina min ayama o yiwa amma sahiru amma siro waddana yama yeso noy kita goddo siro fakat wangini men o siro ha islama fa in kana siro mimma yatalaqqa an shayatin doni siri jima ko do janga o do jaba duma shaytan wayi warata vision ji wara jemma ngam mal bude kam fudara ta jemma ka do yidi man famdan o di mal bude fere no min do walida jemma non o dum mo hubala o hubali to do jogi labi mi barete jogi labi ayata mo yo marata ase ginno do wari te mo yerbi dum mission yeyaton wuli wa lori lora do mako ba do be tala be ma be afidan jemma kam goy jinon dogata kam be man ma tumberne do tay yahsabuna kullu sayatan alayhi bani berne do tay non tum to wato jemma man do dum o ho salami banni o ya sam wato o maran goddo mo yo marata ayata ase o do haba wato be ginnaji to idon lugo man bude kam na goddo hayru sam kama nasat alayhi ayatul baqara banno yayi do ton tabiti ha surul baqara fa huwa kafirun o siro kam o kefero to ni shedanu jiman janginta mo wara jemma do sura shedan man wara do sura bi adama aw jinnawol aw babalade aw ma wara do hendu nen bannin wala no ayirtadi hanka Allah yine walu ko be budetam ngam yende man do ta kilay muskila wona fo ko dum battidinta ama kam ngam tagu wali no be bude se tasam wala ko tagu yey to kanyum o to siri man irin bannin shedan man waran jangina mo jemma fa wano kanko kafirun o kefero ngam shedan wadata muamala ngam iwi ha surol anamina kam rabbana qad istamta ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana to allawi on jamaare ginnaji na on halki bibe adama goto ne bibe adama no yakay jawmirawo ninul min ngadi yoga min weltiniri yoga minin ma min jaggini be min wanni be ko be yidi min mutini be ajeji mabbe min kirsi bali baleji gallo gortodi gortode konandi e man kambe bo be humtini amin haji amin be mbarini amin wayne be wato be watini wayne koste be wadini be suuki wayne na min mufaala on muamala minin ma da ko min qaddamni kambe bo ndawa to ko be wari be wanni amin Allah ya to qala an-naru maswaakum na kanji man be bibe adama be wari mom yiti do Allah ya to jiporde man do yite wa yazu billah Allah rene kanyu o wi li kawli ngam ko wala Allah taala bangiro Allah on wi siro kefero kadi
o wi wama yuallimani min ahdin ɓe andinta ko hibbo e goto fuu hatta yaqula ha ɓe wiya goɗɗo goo innama no yeytago ma nahnu minin ɗo fitnatun minin ɗo min fitina minin ɗo mini noon shirku fitina waɗan shirku fitina waɗan bidia fitina waɗan keferaku fitina waɗan dow kalimaji jur bimana kamɓe ɗo ɓe fitina goɗɓe fitinan goɗɗo ɓe yaramo a keferaku ɓe yaramo a shirku ɓe yaramo a tikkere Allah to a wari ha waɗa siri ɗo ɓe wiya minin ɗo min fitina on ta wato badu ɗum keferaku minin ma Allah fitini amin jarribi amin on ban man budel to a wari o siri no wiya to hakke ka jema a efti hakke na neno eftata hakke ko on efti on fuu kadi wato o wiya yo an on forcimo o waɗi dow ton faami alaman o wiya an on darngal o yeldita nafata ko amma an on forcimo o waɗa kanko o yiɗa waɗugo o a eftan zunuba kana hakke ka eftan na to kañum o wi fala takfur to goɗɗo wari a waɗa ɓe remtinamo ɓe wiya wayne tata hufru tata ukku ha keferaku tata ukku ha siri ngam siri ɗum keferaku to sali nden kam fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawji ɓe ando her maɓɓe ɗum ko sendirta be ko ɓe andi man siri man hakkunde gorko be terirawo mum hakkunde neɗɗo be terirawo mum wa ma hum bidarrina bihi min ahdin illa bi isnillah ɓe gona ɓe torroɓe be siri maɓɓe man goto ni sey be muño jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum ɓe ando ɓe andine ɓe anda ɓeɗo man ɗum ko torrata ɓe nafataɓe siri ɗum torran goɗɗo nafatamo dunya be lahira fu siri accata jawmu siri man mal en ɗo laara goɗɗo to sirowo to wari maygo noyi yake mako en ɗo yiya ɓikkoye mako ɓawo mako noyi wartata sheɗanuji je ɓe yerɓata ataggo ngam a siri waɗa ɗo goɗɗo yiida be mawɗum seɗɗa je iblisu man na iblis je fengo ɗo kam na audience man yo tawi kadi iblis je dedei ɗo ba lamɗo je dedei o wiya ɓe waɗa mu faala iblis man wiya mo waɗum yo waɗa ɓawo man iblis laara batoyon mum yerɓa attaque go faami ala man to yerbi attaque wuli jotta kam ha lorta fotayi yayi iblis tappandu ngam iblis ɗo mari sembe dow mum na iblis je mawɗo ɗo kam tayi jotta kam to ɓe lori ha oɗo goɗo ɓe fotayi oɗo goɗo be iblis andi no ittirta ɓawo to oɗo maayi winde waɗi iblis ɗo bo waati awma iblis man wurti ko namaji wiya nde oɗo ɗo ni yerɓi amin min yari gode kam accu min ngara min watita ɓikkoye mako ɗo le accule min wara min watita taniraɓe ngam wala hunde jogata kire ba ginnawol seeɗan kire man ittata sam Allah reni men kire ba seeɗan wama hum bidarrina bi min ahdillah bi isnillah wa ta'allamuna ma yadurru wa la yanfa'u wa laqad alimu wallahi haqiqa ɓe andi kamɓe wato janginoɓe siri man ɓe kamɓe yawɓe ɗaɓɓita ɓe sirinaɓe man laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq ɗum ko ɓe soodi aw ɓe ko sippi ɗo ɓe na sippi ɓe bo soodi ɓe man ɓe andi ko ɓe wattiɗi ɓe waɗi mu faara man ɗo ma lahu walanaɓe fil akhirati goto nder maɓɓe fuu wiyanno ma lahu aw ma lahu goto nder maɓɓe fuu walanaɓe fil akhirati al akhira min khalaq geɗan ne famɗiri fuu ɓe sufti dunya ɓe wattiti dunya maɓɓe be lahira maɓɓe o goɗɗo siri o wattiti dunya mako be lahira mako o sippi dina mako be kefera fuu wala hunde on a waɗa goɗɗo ɗo dunya ɗo aya wiyamo wayne am mi waɗima yafamo yafatama ba siri oɗo wara wiya wayne am ɗo mi sirima tagonta woodi ko ayi sanjiyama wiyan wallahi mi yafata na wato wakkati man mone to heɓana baran mo hunde man woɗayi subhanallah Allah renen halli siri kam ɗum keferaku hanayi jullo jukoroɓe man hanayi bo jullo ya ɗaɓɓita siroɓe man ɗo wala bi'sa ma sharaw bi anfusahum halli ɗum ko nafsuji maɓɓe wato soodi wattiti be ko soodiri man ɗo law kanu yalamuna wondoɓe andi no ɓaɓɓam ɓawo man ko ɓe tawata no kam
ngam ɓe anda haqiqa andal ka ko wangini ɓe tan ɓe yiyata ɓe anda ko woni ɓaawo ngendam ɗo to ɓe andi ko tawata ɓe ɓaawo ngendam wallahi halli kalluɗum sanne ko kamɓe man ɗo ɓe sippiri ɓe sañiri ɓe man ɗo fa ta'allumu sir andinago siri a yaha anda siri wa ta'limuhu e jangingo siri man kufrum billahi azza wa jalla ɗum hufrango jawmirawo tedduɗo mawɗo goɗɗo ni o janginowo siri o hufrani Allah ambo a yehi aɗo habda a janga siri a mara maitrise yimɓe pat si a maitrise a Allah renu en wodi goɗɗo feere sobajo wiyata ɓe wiyatamo almiskin wato bawigo almiskin ɗo ɓe innimo noon inde man ko waɗi wato o de'itiɗɗo wane o wolwata ɓe wi o lismiti ladde o lismiti wato ladde duuɓi capantati ko lismitinte ladde duuɓi capantati naare mo o jaggini sheydanuji o waɗi mo faala ha be sheydanuji nde o waɗi mo faala ha be sheydanuji ɓaawo o warti nder wuro wala goɗɗo foti waaba ko wi ko lamɗo ko moyi waabata ko wi wato bari waddi gisaramen lamen siri ɗum fewre go kadi ɓe wi wakkati feere wodi bot feere ɗo waɗa ha Maiduguri o yiɗi wato goɗɗo mo siporti laama ɓe ɗo waɗa masuwara on ɓe wi goɗɗo mo siporti ɗo laamata en faami ɓe wi goɗɗo jo siporti ɗo laamata ɓe ɗo jooɗi hawti ɓe jurbal jotte en hawti ɗo o wi o laamata ɓe wi o to wi waddiniyam ndiyam a buuta ɓe wadde kop ɓe waddi o facci o rufi a kop o lori o lorni a buuta ɓe laari ɓe woti Amérique sam ɓe sotti Maiduguri kam ko moyore ɗo yiila ko jooɗi hat ton pat o lori o lorni ɓe lorni Maiduguri ɓe lorti hat ton o lori o lorni ɓe Amérique o lorni ɓe Maiduguri ɓe barkama bara wiɗo banni sama o yiɗi hollugo mon yimɓe mere kam wakkati fitina waɗi hatto o woni kadi ko waɗi o haɓay ɓe fitina man na sankitiɓe ɓe patna goto wari no ñukkiya am ɗo ha wato to o nani fitina waɗi pargal wato kultorol siri ala koynine joɗugo ɓe maddude en kam ngam nde weeti fu surne feere feere winduwa babamɓe winduwa ƴomɓe winduwa moyna ɓe endam babamɓe ɓe moyna ɗo ɗo wallini nangue tappa jemma huɓɓa waɗan ngulu ha saare fu oɗo feere yehi wato ɓe ñawdamo ha galuro labboto debbo on buudejo wari ɗo ñawdamo wakkati o hirriti goɗɗo man waɗa lekki do oɗo man surna goɗɗo yiite jaɓi dilliri oɗo siri maayi oɗo yeyno eɓa ɓe ñawdamo pargal o doggi o warti o yeyno bo ɓe ñawdamo wato oɗo ha waɗa lekki man luuti donc man buude en tumɓe ɗon nder risque noon tan accu ɗum voɗay bo warta ngendam ma noon ɗon nder risque Allah renen wa huwa nawm min anwa'i riddati o wi siri ɗum noole nder noole hefnitago fukkitago to goɗɗo waɗi ɗum ni fukkiti ko o moyi fa sahiru ida kana musliman summa sahara fa innahu yartaddu an dini l'islam siro to o laati o julɗo ɓaawo man o wari o siiri kanko man ɗo o hefnitake o wurti o acci dina islam ngam wa dalilu qawluhu taala ko hokkata hujja bo konngol jawmirawo ɓangiɗo wiyata wa ma yuallimani min ahdin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur ɓe andinta ko goto ni sina ɓe mbiyamo minin ɗo min fitina tata hufru mana fitna man ɗum kufrun minin ɗo min hufri a mbota hufrule min ukiya shirku a mbota hukule shirku bal wato Allah wiyata wattabaru ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru ɗo ɓe wi holli Allah wiyanno wa ma sahara Sulaiman walakin se kayoɗi hollugo siri kefera koy wa ma kafara Sulaiman hufray imana Sulaiman waɗay siri ngam siri ɗum keferaku walakin seeɗanuji on hufri nder kufraji maɓɓe bo ɓe ɗo andina yimɓe siri ko keferaku o wiwa fi siri istihdamu shayatin ɗon ha siri jaggango seeɗanuji
atawa goddo man do jagginan shedan malli o julata be nangadam malli suma wada banino sumata malli o yata jumbare petel man bude min do jodi dimi nyamin jula min do do jodi jul do bam mi foti be mabbe masha Allah julurde 0 metre be mabbe yata o jula sa ayata bo wakati o jula da se na filaje je magam to ayini andi na filaje shedanu jima o yi wataalluqu bihim jongitago be mabbe be wattagarrubu e jongitago be shedanu jima wattagarrubu ilayhi badditago fago mabbe be ngadana be do man fadanci be ngada wasila be kirsa be ngada ko ndelo man shedanu jima ne be bima yuhibbuna be dum ko be ngidi dum wa fihi dawa ilmi al-ghaib don har ko man aaja go andugo andal cuudi dum birni dum gaibu kala siro pado yo andi gaibu qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah Allah wiibe ya Muhammad dum ko woni asama be lesdi kam pat kala ko woni asama be lesdi fu dum ginnawol dum goddo dum malaika jo wala mo andi ghaibu se Allah den goddo yo andi gaibu andi ko warata o hettande o mayata kadi to hettini ko mayata o hada mayi goddo yo andi gaibu wadam hore ma ko mayi Allah man o yata fayin wa dawa musharakati llahi fi dhalika dum aaja go hawtan go jawmirawa bolwa dum ar dum ko mari ko mari la sharika lahu wahdahu la sharika lahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad be la kambe bo be yeru ko Allah man non ko Allah mari do be dum mari be foti be sharakna wa hadha kufrun wa dalal do dum kefera ko dum majjere dum majje faqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam asira bi shirk haqiqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam gurfi dini siri be shirku awtan go Allah kefera ko bi mana wiyata faqala sallallahu alaihi wasallam an-nabiy jomen mo jabe kisam tab do muru wiyata ijtanibu sab'al mubiqat dayen gedde jeedi kalkoji al-mubiqat al-mulikat dayen gedde jeedi ni kalkoji ha riwaya rente gedde jeenay kalkoji imam Ahmad imam Bukhari bo wurtini deftere mum adabul mufrad atawana ton daye jeenay kalkoji tayyib o yada qalu ya rasulullah wa ma hunna sabe wi amna Allah de on gedde man qala ashirku billah nabi do wi gedde jeedi ni kalkoji bi adama kam aran man hawtan ko jawmirawo subhanahu wa ta'ala julloto hawtanan Allah o dona giddal ji halkata mo tan geddal man halkan mo la shakka halkan mo ila yende wi mo dibe ju jaribama wi kuje tati kam sadan goddo atuba armaje budejo malli siro haw tuba sadi istidras donaton Allah lanjinambe to lanjinabe hawa to wakati to be iridi ni trota ngam ko tuba hande jango foto laari goddo toni o min atoni to o fudita fayda fami araman o tubi no kam mo yo ida yaware goddo fere dubi no gas o wi min atona ta dubi no gas ka biro ko armi non ko dadayam jango ni ko ste o do man wati be yari mamodi ko am o di boy ko ari mo ina nda o folo tiri be wayne wi bentan ka biro ko armi non ko adaymo bangana o siri mon wato vecta mago fu wala na fisam na yi sedan zayyana goddo jannana goddo him atawa goddo bidiya goddo sirkudo dewdo ko hoya mabbe dum ma jamaro na faweta an je to kila pundo habda e ba darde nay daker o kam sedan wi masha Allah o goddo amin sedan ina tamo sam Allah renwe o wiwa sihir e siri nabi jo yer renta siri nder gedde to goddo jarriba mago fa injenu do to goddo wato tokkitini njenu tubata sam o tuba ande o lara debbo goddo fay andina accudo bo o don nder bannin goniya may de wala tawamo bannin giya malli mode tiramol
irin kujeji go juru ha pattude amin do wi tuubi ngam min memana lamat sosai we wallahi modi bo mi tuubi ustaz mi tuubi ballu mi tuubi mi metata ɗum seeɗa non noy wallahi to a nani ka wiya o kam Allah hannitimo jango to wari o modi o wara oɗo dari a les julurde waɗa tajwid julurde pat o ɓuram tajwid fona ayaji aɓeɓe wata ayo oɗo gako nastimo wonde ase o memi Allah heewi tan to irin ɗo fo a tawa goɗɗo to ɗon mudmini hamrin awma kuje tramollo a goɗɗo tuba ton saɗi kuje moɗe ɗo ngam de ɓernde ma ko metti pat o wiya wala ko yitata susiɗo o sey kadi bannin pat ɗum fotan be fode bo wiyana ɗo deyitina ɓernde a seeɗo ɓesda susiɗo layiro wanda on wa qatlu nafsi allati harama allahu illa bilhaq e mbarugo nafsu jawmirawo harmini warago se be gonga wa aklu riba e ñamugo riba wakkati waɗi e ñamugo riba wa aklu malil yatim e ñamugo jawle aati men Allah wi ɓen ñamoɓe jawle aati men zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira ɓen ñamoɓe jawle aati men be toñande ay dagan a ñama jawdi aati men to na be toñande to a halfitinaɗo dow ton a huwowo dow man ban aya bagara fisti ɗum saɗino dow sahabo en aya wari fisti wa yasalunaka anil yatama sike modi ɓe fisti boɗɗumat ton tafsir ji doggi noyi muamala ɓe jawli yatime noyi jawdi yatime daginte a ñamagal lawol laɓɗum wattawalli yawma zahfi e doggago tottago hokkita ɓawo yende konu waɗi julɓe be tana julɓe ɗo haɓa konu je islama day mubaraza wona na konu je goɗɗo haɓɓa hunde futtina caka yimɓe ko ka islama barridini ɓe ma ko islama ɗo na konu to kala mo mbarti kam pat be man oɗo yangite ha dargal non wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima wala tulqu bi aydikum ila tahluka tomirawo yayaji julko nande man wa qasfu lmuhsanati lmuminati lghafilat e ha dugo rooɓe te'aɓe bimana ho'aɓe dentiɓe wato a ho'are mum mumini en woytiɓe ha ɗum ko ɓeɗo hadanaɓe bo debbo ni o te'aɗo ɓawo man o nantiɗo aw ko o te'aka man oɗon nanti oɗon dow dina mako sewa kay rooɓe ɓornoɓe hijab ɗo wala nafiki en ba maɓɓe nayi ɓeɗo wiya baninna ɗo ɗon nder guedde je halkata goɗɗo nder guedde je ɓuuri mawnugo yo ustas en mari bakkude ɗo yowa ɗo pat nastan nder toon ya ustas en ɗo modiɓe ɗo to ɗo kam pat ha dango modiɓe na ɓe pat a jama awti ɓe wiile wayne jamari probléme ɓe moya wayne amma wi modiɓe ustas en mallumen a haadini luttuɓe ar ɗum ko ɓe woyti ɓe anda Allah handu en Allah subhanahu wa ta'ala jabanu en e modi bojo men docteur Ali Adam bo en yettimo laari o habdi o yandiri Allah subhanahu wa ta'ala warjumo ɗum hayru luttuɓe modiɓe men pat Allah warjuɓe hayru Allah subhanahu wa ta'ala bamtu dina islama ibnu kefera. Assalamu alaikum derraɓe on nderi iman wayi hokki amin dolere inchallah min ɗamana derraɓe amin wallide je sali to mi heɓiri ɓe boro 56 e gelɗe amma je sali ɗo ɓe 101 wallide man boro 21 famɗi masin mino hande inchallah min toɓa derɗaɓe ɓe walla ɓe diga ɓe dari ɓe ɗo huwa ɓe meɗen ha ɗo wala mo to ɓe wujji ha ɗo nden bo Allah hisni ko wujjugo paɗe maɓɓe ɗo jata jotta min balla ɓe fi sabilillahi ɗum ragare sey ɓawo suumay fayiɗe inchallah umme usani walle ɓe fi sabilillah ngam yimɓe on ta'ata ɗo yiɗi maɓɓe ɓe fofturu maɓɓe ɓe wara ɓe dara ngam ɓe ayre jawdi ɓe to ɓe hoosi mo to gotel ha ɗo minani mo temeɗɗe matti walluɓe ɗo ɗum wallugo diina islama to min ballayɓe to ɓe wi ɓe yoofi kuugal man dama mi waɗay ngam mi yoɓay to ɓe yoofi kuugal man ni ko moye ɗo jooɗi ha ɗo ɗon nana janngirde amma ɓerde ma ko ɗo ta'a nde ni waɗi banni kam kamɓe koye hoosi wakkati maɓɓe mi walli en min kabda kadi min balla ɓe kamɓe bo
alla fondi be khayru alla fondi be khayru ta goɗɗo tamma o yoɓi ɓe a ɗum wallinde ballaka ɓe nda sumay nastan tema ɓe heɓa ko ɓurori ko ɗo sukaɓe man allah fondi ɓe khayru walle derɗaɓe ɗum ko a mari moto ko a wala moto fu wallu mbar kugal mbar jari on wa ta'awanu ala albirri wattaqwa wala ta'awanu ala al-ithmi wal udwan walle ɓe mballotira dow lawol khayru ta en mballotira lawol sharru kam walle derɗaɓe min kifineji mo tara min keɓa dedei ko min keɓata min hokka ɓe ɓawma bo ma allah dan muñanamin kadi dan ɓe duwere liman wakkati man salata hande inchallah mi tanma liman on tema warina ko waray allahu alam tema woni ko woni السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تري رابع جبهة في يوم رابع جنيرو فوندو دوين بمحاضرة تلم جمسين على سيري مانغا مسينتا الله سبحانه وتعالى. الله إذا شركو فنو إذا شركو إذا سيري واتو siri ɗo subahat ti ɗon ton jur ataw goɗɗo ɓeɗe waɗa ruqya islama amma sina siriya ton jur ataw yimɓe ahlu sunna ni waɗa ruqya amma nasina siri malli bo nasina bidia ha ton kuuje jur surneji kuujeji ko larani masalan fadda goɗɗo tappamo ɓe bocci noyno en ɗo captage ataw goɗɗo ɓeera tawa ɗum goɗɗo sunna amma o janga ɗum par téléphone hawa ɓurɗo yimɓe goɗɗo ɗo fuu ɗum laawol daayi seɗɗa ko waɗi ɗo ɗon ɗo dillindira ɓe siiri naani en jangi aya modi bojo men ɗo jangini en aya o wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki souleyman wattaba'u seeɗan annda siiri asli man kam seeɗan annda siiri annda ko ɗume amma noyi tokkiri heftiri siiri kal tariq laamu souleyman burdiiji ɓe wiyata sappo e ɗiɗi burdi noynoy pat ɗum souleyman ɗiɗi noon khatam souleyman nde souleyman maayi seeɗan wujji khatam souleyman malli bo ɓe hefta nafsu ɓi adama ɗo mari zillu naɓani ɓe sirirta goɗɗo na se ɓe hefta to ɓe heftay nafsu ɓi adama ɓe waɗa ɗo ɓe sirira goɗɗo ɓe jaman gasa goɗɗo gasa ɗo mani ɗo ɓi adama ɗo scientifique yoɓe nayyi arbata aksa naari ma'i hawa'i madri'is tuwabi se to ɓe heftiri wani an tarique al abraj gurdiji ɗon haɗo kana haala ekkititgo siri watano ɓe waɗirta ban modi goto men ɗo wi kala wuro fu ɗon mari mawɗo ginnaji wala no sirowo tokkirta se tokkiragal mawɗo ginnaji bo to ko seede feere mo handiyam ɗiɗi ɗo joɗata modi ɓe andi ɗum modi ɓe men sunna ɗo ɗi fuu ɓe andi ɗum amma tanni hunde allah harmini o annabi souleyman ɗon no andi hunde kujeji man amma na annabi souleyman heɓi waɗi siri la o waɗe siri allah on dunganimo deydey no o heftira andano ako ɓe majum na annabi souleyman waɗi siri kay on allah wi wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki souleyman wa ma kafara souleyman ayi wa ma sahara souleyman ayi ahad ngam majum siri ɓe ruqyaji kuje jurɗum nasti ha ruqyaji modi ɓe men ɗo waɗa amma ya haayi to en wi en limtan jurɗi nasti ha ruqyaji ngam majum sey goɗɗo hakkilanamo ta a wadda goɗɗo ruqya kam jamay haade dole sey a lincita ɓandu goɗɗo ta ruqya ayati qur'an ɗo ko a jangirta nastata ha goɗɗo to ginnawal ɗon ha goɗɗo kaymo on sottata no a heftiri ginnawal ɗon ha goɗɗo goɗɗo wiyama alama hada min ilmi lgayb banno en yiyata ginnaji ɗon ginnaji min ilmi lgayb no a wiratami ginnaji sappo e ɗiɗi ɗon hama
ko sunna ko mo andinima ɗo laareten ɗo fu muskilaji kathir nasti dow ruqya wonno to ruqya man ha warta ban goɗɗo laaran bana siri warta ba siri kay won ruqyaji men ɗo sey en larta ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam très simple nde ɓe siri mo noy siri ɗo mari dafu sahih siri kam ɗo mari batte amma na dafu ɗon noy dafu man woni lawol annabi sallallahu alaihi wasallam ɗon no annabi sallallahu alaihi wasallam hokkiri en hollini en enen to goɗɗo ɓe siri o en kefti jotta kam orɗo wayne ɗo ɓe siri o ne en fistata siri man sey yaha buɗejo na la to a yehi ha buɗejo ha fista siri ɓe siri to haramun a hufrake fistugo siri ɓe siri haramun en kefti jotta kam wayne ɗo ɓe siri mo ne en fistirta ɗum to a fisti ɗum ɓe siri a yehi ha buɗejo ha fistane ɗum ɓe siri haramun na buɗejo tan ko mallumjo o waɗa o hawda ayat ɓe inde ginnaji o hawti o fisti ha oɗo yambita haramun la yajus e noy fistirta ɗum banno annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo fu ɓe siri mo siri ko nangimo Allah hollimo noy siri man wari yarmi malaika en ɗiɗo gotel waɗi jooɗi dow maako gotel foggal kosɗe ma hasala bihi qala tibbun wa man tabbahu fulanun al-yahudiyya sey Allah subhanahu wa ta'ala hollini malaika en ɗiɗo man ɗo hollini annabi sallallahu alaihi wasallam ha koyiɗo maako siri de ɓe siriri mo ɗo ɓe sakkini ɗum ha oɗuni ka jawa annabi do yarmi Ali ibn Abi Talib ɓe yeɓe wurtiri noy annabi do fistiri o yaare ha buuɗe o yaare ha fisto ɓe siri annabi sallallahu alaihi wasallam jangi kul huwa ɓe ayaji Allah hollini mo kul huwa falaki nasi fisti ga majum to siri to en hefti fakat no en heftirta ɗon muskila en heftirta ɗo wayne ɗo fakat siri ɗon ha wakko ɓurna yimɓe men fu no ɓe heftirta siri ɗon ha wayne an ɗari buuɗe ɓe yaha ha wayne ɓe yaha ɓe ɗaɓɓita ha wayne ɓe yaha lopital a tawa kayi lopital wiya kayi wala ñaw ha makko sey ɓe wiyana siri no ɓe heftiri ɓe ina wayne waɗino haala walidino haala ɓe wayne kayum won siri on woni ha makko la ɗo ɗum zannu sakko sey ko hoto nasti ha ɓi adama ko siri wala hama warta siri ɗon ñawdiro ni to annumi ñawɗo heɓatam heɓete amma noy to a itti sam ko ñawman heɓima wala ko wattama banni ko siri a yakkini siri ɗonama banni man joɗata seeɗan wara ha ndumu wara ha toy ɗo kañum on mi yiɗi ittugo en itta ɗum ha ngandi men ha ɓernde men siri nafan siri huwan ɗo mari batte ha ɗaɓɓitum batte on siri woni ha am namalli ɗum ñaw joɓonu ɗum ñawtat to a seki ɗum siri bo hoosu ayaji siri man ayaji annabi Musa jeeɗiɗi a hoosat ma janga ha ndiyamma limɓe ɓuri o falaki nasi diɗo ayatul kursi a sendi ɓe majum ta joɓonu ha yaqina ha nafsu maɗa siri wayne ni ka gawa siri ma la annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaɓɓitayi debbo man nde ɓe wimo malaika en wimo jamma debbo ni ka da yahudinkejo siri ma annabi da yehi ɗaɓɓitimo ɗaɓɓitaymo o yahi ha buuɗejo bala o jangi ayaji amma en tammi findiringo nafsu meɗen ko larani siri ɓe ko larani sirku kuuɗe on ɗo ɗon ha yimɓe masitinta hande bo jomirawo to Allah muyi hande o en darni jangirde meɗen sey ɓawa suuma to jam nasalullah an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda Allah laɓɓina anniya men ha kuuɗe meɗen ɗo Allah yaaru jangirde men yeeso Allah fondu moɗiɓe en men ɓe fuu maɓɓe ha lawol ɗatal gonga Allah hollina en gonga en tokka ɗum dayta en bo fewreji ɓe fitinaji Allah dayta en Allah tabitin markaz o kayum on ɗum fondation men so en yeeɓi ɗum dari wallahi en patman en rusli ngam wala hunde ha garwaɗo ɓuuri markaz ɗo jonta ha a wara a yiida ɓe derdiraɓe ma julɓe on jojjoɗiɗi on helida waajuji haala Allah nde weeti fu wala ba markaz ɗo
radio di don taro imbe wala simbo radio di wi class di imbe wala yego class di ya janga nange ko on ko subli amma babal no kurelo alla tabitindo alla wono en bo ko fu habda be sembe mum be tidal mum be terde mum wara ha baballo dum babal botu masitinta indey goddo heftirta baballo do mari sama sey to yotti yanare ataw jumbe don ha do be do wolo ha hayru ha wada khayru man bodo yotte ha yanare Allahu akbar ayelan ma adolta baballo adoro ko de secondi dala men en hokata sedda do bo talu mo to yidi goddo ho sapat nyama kanko andi banno e wierta tun ha hiddu a hokki stede hadiya wa mahade marser masalan ani sir odo ya nyama tede ma kanko andi be Allah mako amma ha Allah kama la windi a hokki hadiya wa mahir simbala wa wali ngam Allah ha Allah woni kala wayne nyami Allah wardirte anga amin gamani walla fondulen acce gikkuji jahili en ɗo no fata en enen en fuɗɗi en yiɗi wonnugo kuuɗe meɗen kuuɗe men bo ko en fuɗɗirode duuɓi 500 yeeso taniraɓe men tammi wargo jokka dow majum banni ɗatal allahu subhanahu wa taala dina allah ɗo haade dow annabijo sallallahu alaihi wa sallam tan nde annabijo maayi yimɓe wari ɓawa annabijo huɓi dina sahaba en mayɗi ɓe waɗi ɓawo ɓe huwi dina ɓawo sahaba en de tabiin ko en imam malik en ɗo ɓe waɗi ɓe huwi dina ban maɓɓe bo allah wi eftani annabijo sallallahu alaihi wa sallam kala duuɓi 100 allah yarban modibbojo de findinta dina annabijo sallallahu alaihi wa sallam ha duniya timma ala rasi kulli 100 sana ala rasi kulli qarnin allah yarban modibbojo de findinta dina muɗum أيدا دينا الله يعني يسوع النبي داوود لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار حتى ما يؤتي بينام يؤتي تلس مايو تهالد هايؤتي بتها أسمع الذي لا يبلغن هذا النبي صلى الله عليه وسلم ما بلغ الليل والنهار بعز عزيز أو ذل ذليل بتدعم وتدرو واتو أتدرو أتدني دينا ما الله يؤتينا دينا عن طريق ما بتدعمل من اللي بو بيت زل الذليل بنبسطو أورو بنبسطو بلال بن رباح بنبسطو هذا دينا الله ياري دينا يسوع كان كون وريان فتح مكة النبي صلى الله عليه وسلم يمو بلال يمو أوعد وسود كعبة أيها سيدنا بني بلال وعد وسود كعبة أيه سيدنا بفوما بحاب سفيان تكيرو لو وكا بيكوني oɗo momi yangitanno ha ɗumaniro kanko on jonatamin mi yaha allah kanko on andintamin allah kañum won ɗo konngol annabi sallallahu alaihi wasallam bi izzi azizin aw bi zulli dalil izzun yuizzu llahu bihi ahla al islam aw zullun yudillu llahu bihi ahla al kufr ɗo allah efti renan dina mako dedey a tokka dowlu dedey anda acca batte maɗo ha dina mako an fu a wallowo dina sinan tan be maɗa ɓe tanama fu allahu subhanahu wa taala wala haade men dina mako ɗo efti o ayna enen on bosisen in waɗa bosisen men seɗɗa heɓa allah ɓamta daraja men na ngam dina ɗo mara daraja ngam meɗen la abadan dina marata daraja ngam goɗɗo to yiɗi mar daraja ha duniya ɗo a ɓura yimɓe duniya ɗo fuf dina marata daraja marata haaje maɗa dina marata daraja ngam daraja maɗa to yiɗi bo a wona a bustowo duniya ɗo pat dina allah waɗa haaje maɗa sey to a ɗakkini dina an heɓirta daraja ɓe dina na dina heɓa daraja ɓe maɗa ɗo on konngol am allah fondo en mi yaafi on fuf mi yaafi ummatore fuf Allah hawtu ɓerdeji meɗen yende to en fuɗɗita markaz on bo en fatmen en hawta haɗo mo nani ɓe mo nanayi fo en kawtu haɗo ɗo on mani ɗo ko aɗo mari ngenguɓe goɗɗo ñukkinu suudu no seɗɗa seɗɗa on ɗo dillan amma ɗoy to a wi a daytimo on kawtata waade ɗo ni senɗanayi duniya ɗo ɗum saɗay jotta hunde fam ni timmi on e meɗaɗa lorgo allah fo on ɗoy wassalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. فأهلنا أنت أن تعبد وأهلنا أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير. وآخر دعوانا وأرواح الأئمة والدعاة رسول العالمين فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقاة. ويا علم الهدى يفديك عمري وما لي يا نبي المكرمات.